Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kohon no market mo? Min ko Bubakar Show. Iye gibinan de Sangareya. Supertech Sangareya perfect tika. Harai men humpiti ke wonde ma wobbe no deterni on buudi duudi kay hidi badi 4 milliards prangine. Harai sipane men ko honno duuni e ko sai hombo dum wad. Anjara malam masalli ala sayidina Muhammad wa sallim allahumma salli ala sayidina Muhammad sallim ko non woni bay harayna ko juutine ha en tajindo ko mi do gonde dudo non e wobbe kawi ete marché kuye dun ko e sous préfecture leymiro dun ko e pitakadi jeya bon wiete do non Sulaymana kuye kara bindingolo detourni mi valeur de 1 milliard 600 millions kono ari o detourni lambuy mimmi anda mi dumani si mi wadi non joni kaye bay mi hutiti ke pi hoy buy mi watti wa min ni joni yo men wadu kaye men siyenya ala ko wani on ko der dum min ni yo men calcul o jabali kono men yollondiri tawi gasaji woni nene yo mi wudlito e makko pita ka zizo tay on tumati ko wiete do sori ba mane woni zizdo dum ko hitande hondo dum ko an 2000 ala fin 2014 ko 2015 kon te bay ko decembre 2014 yonno on no landi men kay diji ko men gondir ta ko men nabi ko awa be calculi don ha be tawi ala ka yeddo hay ko bay si makiti ari ko yo be windo kala inde makiti kala e total ko woni kom be siña be hendike kakaye an min kay inde be hebi mudi me jonni mi ko mi windo total mudi ko be jonni mi kom e nyalande ko be jonni mi ngem mi siña mi hendike aw ka be calcul no dum ha be tawi di mudi no woni e jour ala ka yeddo be inni be honto mudi din woni be inni wo hidi kama wo ko honno be hendorta di wo ko be accu be ya be addu ya di benni ko way wa on tumati e ko jetti be don mo fermoy e dowa kanko sori ba mane kanko Sulaymana ku e bibbe munde jonnum mi ngoy ndiyo mi yilti to on tumati me ngaray kum bondirande fi mum jonnum mi yiltiti nebi mi ali bon on tumati immi mi yawmi o inni mi joni e nder yontere yo mi yilti to on tumati mi aray o me be watta e jungo e jaka ko be immin be bandi iwdum Dakar tawbe ko wannobe komplo pewndu Cheikh Touré yahi Dakar buyno andi inde mabbe kono andabe yataabe ya ko kaani ben non ari yani ya nyande marché kuye on bay kuye ko par ala ala mi yata nyande marché yo non be ngari landi don ko hombu yete Boubacar Sow tayi be mido kufra min ni ko min onni woko angoni toñu de mo Sulaymana ku ye min ni akki mo da don am porte porte woko ammi arani ko ammi bala min ni awi la jakka mo yaniya me yorlondiri mi inni no yo mi gerto kono tayi julabe ko ari ko sodu ko ben jabaade min ni no yo mi yahmi wuddi to ka president district yo bay on ka katumbere marse do woni mi yahi non mi tawi mo Sulaymana e bidde mum be gono yodi do be accuno do ben no so mi accuno no soka be on tumati mi ari mi noddin on tumati zizon ka pele ko min ne awa be immin da yo waram mi ben be ari kono Allah jabaa wo kanko min hi wo awa yo mi urdi to ka gendarmerie on tumati me ngandai ka yewtere min ne awa mi wullite gendarmobe be leymiro be inni wonde ma kambe be susata na bude on do on say mi immi mi yahi pita zizi di mon no wiye tran jallo ala sana tran jallo mi sifani on don no be iri fo on inni mi wadu plainte mi wadi plainte mi immi me yahi ka gendarmerie o jon noddi commandant gendarme o inni wonde ma o wulli tike e chef de poste be leymiro fi o lo be inni be wawata ma dudde ci be addal mo ko kambe wonata place ma on tumati gendarme jon wadi fere be immilto be jetti be addi bay be addibe on sey be wadi fere be nyaade hakunde amen be kondani be yon non mi yiltiti nyande mi yiltiti bimbi de nyande tay be yani jaka yalla jibano es kalifu tari futa on tumati ala jibano noddi me telephone
ala ko be jeeja Allah fi makko ala ko be wada mi ndari mi tan bayu may aisi ko maydo immi tota mo huta jalo hu yakori noddi torike min ni joni mi accani be kono yo be yaw be ndara ji jomo be tay do wo be jonna telefon mi holla wonde ma mi munyani ke tay on wonde nyande ko mi iwata ton tay suri ba ma ni nandi no yahi di karamo ko skali e sigiri bay mi landi no bim o inni mo be inni mo mo yahi sigiri bon ala hajje yaade telefon on tay ko kanko woni don e jonni mo telefon men wowdi don mi dumandi dum ko cede hop mon lan a registre cede on ala hajji ban awa on tumagi dum don on feji mi aroyno min ni joni yo mi aru fi ko hon honno fi mbude ande on ni wo be yadugi min ni be dogi nga acciti be be yahi le miro nyande be immin da be yo yano yam du manno ko jaaku fi accitu gol be waram mi be yaha o inni wo yo mi yilto do e yontere handara be wadi be jungo be ar min ni aw mi yilti woni yontere jonte di jonte tati o arali mi noddi mo e telefon fi landa bolmu awa on tumagi men woli don piji boy o woli piji boy dun kadi fulan a registre din ko sede na ka yeddo to na ko mi tonyata joni non bay mi mi dumanni ke wonti don o alal mi ari on sa yo inni jo yetti kaydiji o jonni sofer joma ko wo yo me yaw ka commissaire adjoint central on don jento men on sa be wada mandat recherche men yey ka commissaire central adjoint e jaka onuti no woni yo si mi yahi ko be sokam be posonammi mi yahi to ngon jetti kaydi jidi jonni don commissaire jobo woni yo men yahoto men yahi ka chambre go commissaire jobo yo mi jettu pi jangi mi dewta kata bal min ni pi jang on di wo won di kaji padi min ni min ni on tuma ti minadi jongo ngo ngalla wandi mi la jogi la bon ko mi yari rawi mon mi fonti ko mon say mi bari mandi min ni bay ko war gol lan jaka arduno ale adi no la heudo min kay woda ko ma on say o la concert je nyaada ne o yeyo yahana wo mi hata mo konti la bika kande sudu ga won non kay yayi e ko be son kata don kon concert be won police be won be kay yasi be nati tay non police jo go servi ka ame mo andim mi onati to ngoy ni e mo seso ko ri jang on dum wadi min ni be detourna valeur de 2 milliards do be ko dim be jabi ko dum be andim mi do war ko hay inna no be yo sokambe be fu haali on say be noddi sori ba mane sori ba ma o kan sori ba mane de crossal be noddi alasana 30 ben alasana 30 de crossi o ni woko onon ni yo men soku dum se so sangareya woka police ka ka gendarmerie woka police en simati o ni awa padela ko den nyande be akiti kaso be ben pita hari ben kadi dum kadi mi tanyi di dum bay ben aduno saaku mbudi e do amen e jumar den bimbi meden kabiro ko andini men ko bayo yalti o honki saaku mbudi di futti me andi ko saaku mbudi o waddi dum don wano be arno be ka fabara hari no soka ko den nyande be akiti be bana yoni non ka alasana tran arno inni addi kaydi ji hollu ordoni di o sokedi o woni e tubugol jeja on don on say min kadi min mi yahi ka alaji banoy bay ko ben fattanino o ya premier je mo be immin no dem mi wolani be dum be jetti auto mabbe on men ari ha men hewti men hewti dum be tawi alasana trangi mabbe no dum annade be ni baba yo ko min na dare ko mi anta min na ta ya wurli to min na ta ta wurli to kono ka dum an ni o haray lando on say bay min dari mi tay ko war golla mi immi to min ari ko na kiri ga min ni yo mi ar mi wola ka radio pi yo ko ando an ka si hebila aray ko kambe joni non journaliste jong inni mi wonde ma wo hino wodi ga hore de mabbe spectateur kala nyaawo wo si o bonne ko kambe nyaawa ta si me yahi to be be notte be soka be mi hetta ko anko me yahi no e kara bindingol me yahi tay ko alhaji mamadou dian soare woni inspecteur general tay on ko un bureau makko no bar cour d'appel on tumati alhaji mamadou dian soare non ko min allah so woni sabu fi wota o wari pita fi sabe o jikku societe makko fi wuybe wota nangi fi wuybe wota so ko min woni dum adna on kadi bon andi ay ko tumbo dira wadu no bon joni dum dum e ko maketebe alhaji alfa ke wolben ko be gongore masiko on problem ko don memmini no on tumati yimbe dem be fu
waɗi kaydiji e nder sous préfecture ji pita ɗin fof min tumbodiroy ko min woni président coordination LFR wiyeteɗo Alhaji Julde mo ɓe lammini hoore wuyɓe waroɓe hoore tawana yo nande na soka on kadi woni président CRD kono ɗum ɗon ko Elhaji Mamadou Diagne lammini mo na wotanaɗo de ɗum ko depuis en 1999 kono on tarika ɗon kadi en arta joni noon e ɓay woni ɓen ɗon yeetama Alhaji Mamadou Diagne on tumati imminoyi mi ɓay o ɗumannike ɗon o wowdi fi mairie Julde on lewru kala o addanaymo nagge yornage ma kolce ɗiɗi ala ko wolali hay makka ko kamɓe yaade bon joni noon ko hongo e maɓɓe naɓi makka hay min e journaliste yawnoɗon mi yeddodirno woɓe yiiduno makka toon ɓe woni ɗo walere ɗiɗi ko Alhaji Mamadou Diagne woni saabu yo hettitoye place o ɗum fof ko seedeji joni kadi seedeji busu hino toon ɗum ko o juge yo wiyeteɗo Mandiou Keita ko on remplace nomo guyka wayra ñawede fewdo Mandiou Keita ɗum kadi probléme ji buy ko ɓe waɗata e an ko min woni président coordination LFR mais yaaha ɗon probléme ji ɗin helta e hoore maɓɓe ɗin kadi fof ko seede Mandiou Keita ko seede ɗum ɓe naɓi hay jawdi yonnugol on fi yo wara ɗum ɗon kadi fof on yaltinno seede on holli préfet holli ɓe façon ko hon joni noon ɗum ɗon o noddi noon ɗon on tumati Mandiou Keita wondema oy kan Soliba Mané wondema simo andinmi min Boubacar Sow Sangaréa o innihimo golimi téléphone o ndeñanden imamu maɓɓe maali on no ɗon o inni wo awa o wari o wullitike ga ɗo yo hewtoyo taw mbuɗi makko ɗin no junngo ma ma détourne ɓe ɓen noye junngo ma ma oya wi awa joni noon mi hucciti mi arti tun ɓayɗon marsali ko on tumati noon ɓe immini o détourne ɗo lanteɗen 150 million e goɗɗum na détourne de hari ɗin ɗon mo jogiɗi meɗen jolludude mo kindie no wi e yonus ɓen kono andi uma procureur mamum on kañum e juge on pita ɓen ɗon fof ko kindiya hoɗi kamɓe makko hiɓe waɗi ɗuma ɓe holli on ɗon yo walluɓe fi an on andi fi yomi heɓu probléme fi no ɗi mbuɗi luttira ɗiɓe ɗumanni joni noon on meɗen golludude on noon wonimi e ƴantugol komɓe ko tawimi jonnimo kono min miɗo mi anda mi windi mi siñi junngo am mi yoɓitimo kadi fayin konko mi yoɓi min ni ha mi dara kam mémoire ɓay mo andi mi enregistre joni noon min ñaɓiri noon kadi ha wonoye 82 million ɗum kadi mi noddimo mi waɗi téléphone min ni joni ñande mi yiiti mémoire ji ɗin on tumati mi yahay mi ƴetta makiti min haldi ɗum kono jaga ko kuu min mi anda ko on on tumati a andi asewe on ko marsa sangaréa ala kuy tenen kambaya talata bingal alarba sari alkamisa leymiro e juma mi ara kindiya ma konakiri gafi makiti simiɗo ronki mi fofoto joni noon ɗum waɗi o wonti kadi toujours ɗumannagol joni noon o immini o wiyeteɗo labbo yo yahu min gollida ɗum kadi no wiiri kanko yonusa o inne ene ko to bakara e ka place ji makuye ɓe détourne ɓe matta place ji tati ko homɓe woni toon min ni hay goto ala ɗo ko yomi suku marché e marché mi yaha wawa ƴettu labbo yaha wondon ɗon ɗumanno min ni labbo lan andi mo jangge gouran kono ka français o wawata awa ɗum ɗon marchandise bitiki tati ko calcul jana wo on hay siko 100 milliards o golla min ni awa yo armen dara si tawi min wawa golludude awa on o immini on e jakkam kuu kono mi wiiri on ni on ari ko lebbi nayyi min gollidi ko on woni 330 million e quelque joni noon ɓay min ni yomin calcul min dara joni ɓay mi tawimo wawi calcul himo sosiñi aynayyi ko janguɗo français min ni yomin calcul joni min yewta si tawi koyomin sendu intérêt aa ko yomi yoɓum par lewru satti miiji ko jampa mi tawile ja ko jampa on say mi forsi min calcule bitikaji ɗiɗi ɗin bitikaji ɗiɗi yaltini toon mankan 192 millions e ko fawi ɗum wi e million temedere e capanɗe jeenayi e ɗiɗi e ko fawi bon min mi hontoɗi woni o inni ɗi woɗɗami sonkami mo addiɗi on tumati o inni o jonniɗi yonusa inni ko yonusa woni saabu yahar ɗo kono ko kanko jonnuma o bitiki hay siko yummama wawata a ƴettude jonna ɓay goɗɗo mara ɓuuri yumma mum a wawata jonnude ɓeɓe a disakila kono mi waɗi e ɗiɗi mi noddi yunusa yunusa mi landimo o inni hi o addi minni e an hiɗa wawi o jonne mbuuɗi e ndisodira ɗo hiɗa andi ko min ɗumannimo o kupinmi téléphone
ko bay occupé telephone ngom mi noddi dum man naaki mar saade on say metti la mi wadi client on dum edo mi fondi joni ko me yahupita awa Allah walli mi tay juge d'instruction Jonathan no wi Amadou Sy tawi on no ari kas biete sanka dum fi hala ngoy ka wobbe yetim min ne awa mi habbi mo kala wala o ari mi jette client on mi jonni mo on say on landi mi wo honto on no mo wulli ti dami mo ni min ni mo jodi da ni awa duma o itti jangal mu be be o arduno be me ye be jetti be be ka be yawno ka di sori ba mane fukdi wadude ko woowi kon don ko don non mi holla yonde ma yomi yaado e journaliste me yaade e journaliste radio espace ka me yahi wo be inna be film be reseta da yahi wo be inna film be reseta hala mi timmi laabi jo on tumati journaliste yan noddi hore be mabbe be enni joni e haray min on mi wawata arde do ko trahiso labo sina dum be wawata en wam bayde do labi joy on tumati hore jom wi jon woni mu to dum telephone on jom na jiso meden kazi biro jiso jiso no jenti hay ko be waddi ko jonni mu on say ben inni wonde ma wana hakunde mo ngi modi Boubacar woni hande kay ko hakunde men sina dum wawata men déplacer de 5 fois Conakry pita nyande wore deta ko den nyande be acci non dim fi kaydiji amen don kadi filma yon non din kaydiji bay filma ma tawi a registra ma tay fere wo ala be dumanni awa din don kadi be fondi don wadu gol calcul on yantini talen 80 million mi yeti on don wo anda hay us min ni hay tabe duman non say be ram bay e procureur mamu on noddi goddo on don kadi noddi be kambe juge be ben pita yeti be on no directeur finance wondo pita on ko kon woni karam ko mabbe ko on ronki calcul wo al gaynay do ala mabbe ko on say be jetti ben dom be ari be filmi kadi kaydiji din do din don kaydiji kadi fop filma a registra be inni men joni haray dum don ko yo nyaabe bay ben don turi kemen joni kambe yo mi wolu maake ton no sodirano ara on tumati wali wali transport ko mi wadi fere fo on say calculo te wadde ko dum men calculi makiti on tum ko on yaltini on 330 e quelque dum hay bus watta ka kata be den ne kambe be ronki on yi jon non ko din kadi non bayde andi joni di jan dum calcula ma nya wa ma tawi fere wo ala di do be jante be tawi di janta ma ko mo be immini on yunusa jon non ko dum be noddiri mi par telephone kadi be soki mam dum kadi fop mo sede no wodi no be noddiri mi mi wi ka woro mi ari sangarea chef de poste mo ari registra ko mi noddi procureur on mi mi anda ko procureur on immini bi war golla mi hono de mo he commandant gendarme mo noddi lan do e telephone o immi lan mo bala me yi ka bi e be el haz mamad jang immini be yimbe wuy be to ari e fi war golla Allah jabali mi wulliti mam dum ha joni em ala hakunde ame ngono dila non say o inni wola mbawi yade dum pula a registri ala ka yeddo yon non bay mi hewto yi pita kadi mi be wadi lan garda mi ro ko mi habbo do na sem de poste sangare ya ngara mi noddi mo kanko kadi procureur mi mi do fildi ti kanko procureur ko ko o anda ja ko kanko tiki woni ko am bay bi yo mi yo mi posone din kadi sonji si on jenti ke on anda ko gonga on say mi woni do sep de posangareya on aritun o inni mo